Amin ya rabbi. On gondonkoɓe. Aywa, Allah wallu men joppen ndu eggudu, koɗen ɗo gotel. Andi, min kam mi yoppi ɓooyi seeɗa. En fu en tinnodirta tan yoppe. Mbatta noon sukaaɓe hakkille, on nani? Ne haalam yoɓe tinno, yoɓe mballu men, goppen ɗum ɗo. Allah faabo. En koɗan gure tan jooɗoɗen. Ay noon jaati. So Allah jaɓi. On nani? Hay woodi. On paamnan joom galleeji ɗi. Hay woodi. Yo Allah wallu. Aywa, Allah faabo. Allah faabo. Minen, hakkunde kasorola min njaata. Hakkunde e kasorola. Ayyo. Ne kasorola anni yeeso to. Rawane mi fotti e eggude mon mawndu. Mi wi mbatta noon sukaaɓe ɓe hakkille. So ndungu wari fu, so ɓe ndurmaama on ndaran ɓe law. Fata durmo ngo mawna. On paami? Mo njii ngel, ngel njiiɗo ana ɗojja, gite mum ana ngojja fu, on naɓan lopitaan, on nani? Ɗum ɓuri moƴƴude e maɓɓe, on paami? Allah faabo. Hannde ka en ɗimmel julde nga, gondonkoɓe ka njuulayi julde hikka de. O? On ndooma fa njettoɗon cuuɗi? Awo, Allah yettin men e dow jam. Allah hokku men iwde e ɗum ɗo, koɗen ɗo gootel, mbaɗen galleeji. Mbattanen hakkille, ladde anni timma. Ladde timmi jaati. Ɓaleeɓe ɓe kasi njiɗa men. Ɗo koɗɗen fuu baasi. Ha? Ɗo koɗɗen fuu baasi. Ayi, ɓe njiiɗa e maɓɓe fuu ana wakki malfal ana wiya yo donso. Wona donso. Yimɓe ɓe laarata tew ka timmi fa laaɓi. Ayi, ayi ɓi bunna. Ayi ɓe. Ha? Donc mbattanen ko'e men hakkille. Aywa, tiyaabo, amin ya rabbal alamin. Ɓe njiɗa men de. Mbiye worɓe ɓe mbaɗon feere, koɗen ɗo gootel. Ndenen kedde jawdi men ɗi. Ɓaleeɓe ɓe, ɓe ancuɓe men. Wallahi ko njiyata ɓe mbakki laddeeji ɗi ko fuu. Wallahi wona kulle ladde ɓe mbakkani. Kulle ladde ana ngoodi jooni? Ngala. Donc hoko ɓe mbakkani enen? Ayi, goɗɗo anni ɗo jogii malfal mum. Ayi, goɗɗo kasi anni ɗo jogii malfal mum. Ayi, enen ne en yirlotooɓe, kamɓe e yirlotooɓe. Enen hay huunde en ngalaa so wonaa kore. E cukalon pamaro e bamɗi. Eɗen mbaawi waddeede? Nden noon en ndaaran leenaade. Ɗo ka jooni Allah waɗi en kawriɗo e anni njewta. Kono onon ko'e mon njiiri gite mon eɗen njewta. Ɓe anni ngari ana ndari ana njogii fetelaaji mumen. Donc waɗen feere, hoɗen ɗo gootel, pammine worɓe ɓe, sukaaɓe ɓe njaha école ŋaaji ɓe njannga. Wonen ɗo gootel. Mi yewtidii to e heewɓe. Hannde min e innam jaati ngondi e enni ɗo ladde. Jam laaren jam hankatin, ladde timmi. Njaha ngaraaji ɗi tampini men. Ɓe tooñi fulɓe faa ɓenniti. Aywa, Allah faabo. Allah reen men. Allah waɗan men jam. Allah faabo. Mbatta noon cukalon kon hakkille sanne, sanne, sanne. E ndungu ngonɗen, on nani? Aywa, Allah faabo.